أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ko simoore Baqarati wonɗen. Hannde, inchallahu, en janngay ila aaya 30 haa 37. E hino kañum aayeeje ɗen. Allahu on daali, "Wa id qala rabbuka," jantii tuma nde Joomi maa wi'annoo, "lil malaa'ikati," wonande malayka ɓen, "inni no min jaa'ilun," ko mi waɗoowo, "fil ardi," ka leydi, "khalifatan," lontotooɓe. Qaalu, malayka ɓen wi'i, "Ataj'alu," e a waɗay, "fiiha," ka leydi, "man yufsidu," ɓen bonnayɓe, "fiiha," ka leydi, "wa yasfiku dimaa," e rufindira ƴiiƴe, "wa nahnu," no menen le, "nusabbihu," meɗen subbunhino, "bihamdika," e yettugol ma, "wa nuqaddisu laka," meɗen laɓɓinay ma kadi, meɗen laɓɓinande ma diina. Qaala, Allahu on daali, "Inni," no min, "a'lamu," miɗa anndi, "ma la ta'lamuuna," kon ko on anndaa. Wa 'allama Aadama, Alla anndini Aadama, al asmaa'a, inɗeele ɗen, kullahaa, kala majje. Summa, refti, 'aradahum, o weeɓiti inɗeele ɗen, 'alal malaa'ikati, e hoore malaa'ikaaɓe ɓen. Fa qaala, o wi'i, "Anbi'uunii, humpitee lan, bi asmaa'i, inɗe haa'ulaa'i, ɗii piiji ɗi mi holli on ɗoo, in kuntum, si on laatike, saadiqiina, ko on goonguɓe e ko on wonɗon e nodditorde wonde eɗon anndi goɗɗum." Qaalu, malayka ɓen wi'i, "Subhaanaka, senaade woodanii ma, an Alla, laa ilma lanaa, ganndal alanaa men, illaa maa allamtanaa, si wonaa kon ko anndinɗaa men. Innaka, no an Alla, antal aliimu, ko an woni annduɗo on, al hakiimu, ñeeñuɗo on." Qaala, Alla daali, "Yaa Aadamu, ko ayyo Aadamu, anbi'uhum, humpitii ɓe malaykaaɓe, bi asmaa'ihim, inɗe piiji ɗi mi janno maa ɗin." Falammaa anba'ahum, tuma nde baaba Aadama humputunoo malaykaaɓe ɓen, bi asmaa'ihim, inɗe piiji ɗin, qaala, Alla wi'ani malaykaaɓe ɓen, "Alam aqul lakum, e mi wi'anaali on, onon ɓee malaykaaɓe, inni, no min, a'lamu, miɗa anndi, ghayba samaawaati, ko wirnii ka kammuuli, wal ardi, e ka leyɗeele, wa a'lamu, miɗa anndi, ma tubduuna, kon ko feññinton, wa ma kuntum, e kon ko laatiɗon, taktumuuna, hiɗon suuɗa." Wa id qulna, jantii tuma nde men wi'annoo, lil malaa'ikati, wonande malaykaaɓe ɓen, isjudu, sujjanee, li Aadama, wonande Aadama. Fa sajadu, malaykaaɓe ɓen sujji, illa, si wonaa tun, Ibliisa, Ibliisa kan, abaa, on ɗon salii nde o sujjata. Wastakbara, o mawnintinii, wa kaana, o laatii, minal kaafiriina, ko jeyaaɗo e heeferaaɓe, yedduɓe Alla. Wa qulna, men wi'i, yaa Aadamu, ko ayyo Aadamu, uskun, hoɗu, anta, an Aadama, wa zawjuka, e sonnaajo maa on Hawaa, hoɗee aljannata, ka aljanna, wa kulaa, onon ɗiɗo ñaamee, minhaa, ka aljanna ton, ragadan, no yaajiri, haythu shi'tumaa, kala ka faalaɗon onon ɗiɗo. Wala taqrabaa, wota on ɓatto, haadihi shajarata, ngal ɗoo leggal, fatakuunaa, sakko laatoɗon, mina zaalimiina, jeyaaɓe e tooñuɓe. Fa azallahuma shaytaan, shaytaan mortini ɓe, anhaa, ngay e leggal ngal, fa akhrajahumaa, seytaane woni sabu yaltingol ɓee ɗoo ɗiɗo, awa o yaltini ɓe, mimmaa kaanaa, immorde e kon ko ɓe laatinoo, fiihi, e muuɗum, e neemaaji. Wa qulna ihbituu, men wi'ani ɓe on say, jippee on fow, ba'dukum, yoga e mon, li ba'din, wonande yoga, aduwwun, ko ayruɗum, ko añindirɗum. Wa lakum, hino woodani on, fil ardi, ka leydi, mustaqarrun, ñiiɓirde, wa mataa'un, e neema ko nafitore, ilaa hiinin, haa e saa'i. Haa lajal mayde. Fatalaqqaa Aadama, Aadama longinaa. Fatalaqqaa Aadamu, Aadama longintini, longini, maanaa o longina, honto ko longinaa kon? Min rabbihi, ko immorde ka Joom makko o longinaa kon iwi. Ko honɗum o longinaa? Kalimaatin, ko konnguɗi. Fataaba alayhi, ɓaa o tuubii, Alla jaɓani mo tuububuye. Innahu, no Alla, huwa tawwaabu, kanko woni jaɓoowo tuububuye on. Arrahiimu, kanko woni yurmeteeɗo on. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala nde o faalano tagugol Adama, o siñali malayka ɓen tawa. Fiyon ɗum hawnaaki tawa ko malayka ɓen atta tageede jinnaaji ɗi. Malaykaaɓe ɓen atta tageede jinnaaji ɗin hikkii ɗon, ɓiɓɓe Adama ɓe hikkii ɗon. Baltoode ko ɓiɓɓe Adama ɓen woni ko sakkita tageede. A sikkay ko taga kon fof ko ɓiɓɓe Adama ɓen tagana. Malayka ɓen e hoore mum ko wonɓe kurkanaade ɓiɓɓe Adama ɓen. Malayka ɓen e hoore mum ko wonɓe kurkanaade ɓiɓɓe Adama ɓen. Hiɓe gollande en, malayka ɓen no gollande en. Naange e lewru no gollande en. Si a yurnike, a taskike e ko Allah woni wiide kon, a heɓata yaltirgal si wona gomɗinaamo Rabban, gomɗina l'Islamu diinan, gomɗina Alqur'ana kitaban, gomɗina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabiyyan. Si a rundike, a taskike, a taway ko non. Allah daali, "Wa sakhkhara lakum," ɗe balɗo mi taskingol ɗon konngol, "Wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu." Allah ɗeltani on kala ko woni ka kammu e ka leydi, naange hino ɗeltana on. Koman ngeeɗo naange ko honno nge ɗeltirana ɓiɗɗo Adama on, hinde dow ga hiɗen ley ga. Yehi haa tawi en golliray naange hara jooni feƴƴi tun, en feƴƴi tun ko liileten kon yoora, en feƴƴi tun ko naangen yaltata kon e wulen seeɗa, ta en formo, ta leydi ndin formo. C'est pourquoi si wonaano naange, leydi ndin formotono. Si wonaano jemma on, leydi ndin yoorayno. Tawa yoora ken, tawa ɗo moƴƴana ngurdam en fof ma en. En feƴƴi ɗon yehi haa tawi en golliray naangen, ndaare ko wiyetee kon panneau. Panneau solaire. Ko naangen gollirten ɗon. Golliren nge, ƴetten nge, te'en e magge ñalorma, ñallal ngal fof te'en, jemma nge gollana en. Ndaari ko Allah wi kon, "Wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ard." Ndaari Allah ɗeltani en hay naangen tawi en wona ka leydi ɗo golliren nge. Ɗon taskotaako e ɗum. "Fa'tabiru ya ulil absar." Ɗum wona yo hawnin on ko neɗɗo hun keefeero hun ko waɗi kon. Ko ɗum ngalɗin on ko honno Allah subhanahu wa ta'ala ko moƴƴi e men kon. "Yadulluna ala wujudillahi wa ala fadlihi wa ala rahmatihi." Ɗum tindina en woodeede Allah e goongugol Alqur'aana e ɓural Allah yurmeende makko kan Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi." Ɓaa o fokkiti tagol malayka, Adama, o noddi malayka ɓen, o siñali ɓe taw. O diisaaki e maɓɓe, o humputu ɓe. "La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna." Allah landetaake ko huwi ko enen landete. O avertise ɓe mo wadde. Ko ɗum no haanani kala joomiraaɗo ardiiɗo. Ko o watta kon yo o diisete ɓe wondi ɓen e mum si o waɗa. O ɗuuɗata faljugol. Min miɗo taski kala neɗɗo ɗuuɗɗo fewjinaade ɗuuɗata faljugol. Si o falji, o feletaake kanko tun. Allah o diisaake e maɓɓe, kono o avertise ɓe. No woodi e buy jooma galleeɓe ɓe diisataako, ɓe diisata kala ko ɓe watta kon ɓe waɗa e tuma décret ka galle. No haanani goɗɗo ka o ƴetta fewjoore ɓe wondi ɗen. Allah noon e ɓee ɗo fewjaaki, fewjinaaki maɓɓe ko diisi ɓe. Ɓe ga, o diisaaki maɓɓe koy. O humputu ɓe. O avertise ɓe wonde o waɗay. "Wa idh qala," janti tuma nde wi'uno "rabbuka," joomi ma. Enen en jaɓay Allah wi'i. Si on nani miɗo wi'a Allah daali, mi faandaaki Allah tagu, ko mi faandi Allah wi'i. Yo en faamu noon wonde ko haala Pulaar mari wi'ugol Allah daali, Nelaaɗo maaki, mawɓe ɓen holli, paykun kun wi'i e suka ɗin piiji. Ko enen mari ɗum, amma Aarabu ko ɓe inni ko qaala. Qaala Allahu, qaala Rasulullahi, qaala al-kalbu, qaala ko woni wo ko qaala. Fof ko qaala. Ko wi'i, wi'i. "Wa idh qala," janti tuma nde wi'uno, "rabbuka," joomi maaɗa, taguɗo ma on, arsuku ma, o wi'ani lil malaikati, wonande malaikaaɓe ɓen, al malaika jam'u malak. Malakun ko malaikaajo gooto, malaikat ko jam'u, ko ɓe buy. Malaika ɓen ko tagaaɓe e annoora, kamɓe ɓe tagaaka ko e annoora ndaygu ɓe tagaa. Ɓe tagaaka e hoore ko boni, ko boni waɗaaka e maɓɓe kamɓe goy. Kamɓe ko ɓe tagaaɓe ko laaɓuɓe, ko boni waɗaaka e maɓɓe, ɓe anndaa ko boni. Amma ɓiɗɗo Adama on e jinna no jilli e makko. Ko bonino e makko, ko moƴƴino e makko. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ko ɗum Allah ino malaika ɓen si hadisi on selli, wonde si mi waɗani on ko moƴƴani ko ɓiɓɓe Adama ɓen on yeddele ono ɓe yeddiri. Ɓe sattinkini Allah jippini ɓe malakayni bi Babila, o yani wiye Haruta e Maruta. Ɓen waɗana ko ɓiɗɗo Adama waɗana kon, ɓe ari ɓe yeddi Allah. Kamɓe ko ɓe tagaɓe, ɓe anda yeddugol Allah. Waɗaka e maɓɓe. No wayi wa sa machine hum. Sa tagi machine hum, yo ko waɗi ko kun watta. Waɗaka e makkum ko kun yeddiri Allah subhanahu wa ta'ala. Wiyete malaika ko tagaɓe ado, jinna e yimɓe tagede. Allah avertisi o, "Inni no min ja'ilun," ko mi waɗowo firto wala. Ko mi waɗowo fil ardi ka leydi, khalifatan lontotoɓe. Woɓɓe fira khalifatan lontotoɓe, woɓɓe ina khalifatan lontondirayɓe. Si tawi woni ko khalifatan ko lontotoɓe, ko mi ittay on onon malaika ɓen mi naɓa ɗen ɗon ka leydi. Si tawi ko lontondirayɓe, ɓano woni khalifatan lontondirayɓe. Lontondirayɓe ko oya iwa, oya ara. Ko enen ka wonɗen ɗo, ko woɓɓe iwi enen kadi arɗen. Enen kadi arɗen. Yo on yi andu noon nde ɗo mayde kadi ko moƴƴere wonande en kadi. O maayigol no moƴƴi. Wallahi maayigol no moƴƴi. Si tawi no harano, kammi woni ɗo hara, mama soro an no wuuri, manta soro an no wuuri, ɗen ɗon kan no wuuri, honno an no heewino. Awa honno ko golle kadi naatuɗen ɗo. Fiyon ɗum, honno ɓen ɗon fof ko danketeɓe, ko naada seeɗa yaltini. Hara no ko a ƴetti o ɗo liila seeɗa, so yewri naada yaltina oya kadi. Honno ɗe mari golle. Honno ɓen fof no wuurno ɗo. Tawa ene ɗe mari golle. Aynugol yimɓe liila yaltina, ta ɗum maaya, ta ɗum le nawyay. Donc, Allah daali ko khalifatan, ko lontondirayɓe, itta woɓɓe, adda woɓɓe, si tawi ko ɗum woni ko faanda. Qalu, malaika ɓe wi, "Ataj'alu," e a waɗay fiha ka leydi, "man yufsidu," ɓen bonnayɓe fiha e leydi ndi. E a waɗay ka leydi, bonnayɓe ka leydi. "Wa yasfiku dima'a," hiɓe rufindira ƴiiƴe. "Ataj'alu fiha man yufsidu." Ɓe landorani mo ɗo waste Allah anda. Ko e tama u maɓɓe wonde ɓiɓɓe Adama ɓen si ari ɓe yedde Allah ka leydi. Ɓe yedde Allah ka leydi. Al fasada fil ardi yakunu bil ma'asi. Al kufru wal ma'asi. Bonnugol ka leydi ko laatorta ko heeferaku e jeddi. Wona sirku e ko nande ɗum, hada yufsidu l ard. Wa yasfiku dima, ɓe rufindira ƴiiƴe. Yasfiku safaka, ko kalima mo gollitetaake si wona hella ka ƴiiƴam enen ko annduɗen kon ka men ɗo. Ko waɗi min e yewtire noon ko ɓaami annda pular woltengal e nokkiili buy. Enen lagine ko mi nanta koye no wowle fof, si woni o rufi, anndu wona ndiyam o rufi. Mi humpitike noon wonde hella Sénégal no woodi wiyeɓe rufi tawa ko ndiyam maa ko kosam, ɓe no rufi kosam ɗam. Kono enen ko manti yum ka men ɗo, so wi kalima on o wi o rufi, na ndiyam o rufi, na ndiyam o hibbi. Si woni o rufi, wona kosam o hibbi. Kon ƴiiƴam, hibbugol ƴiiƴam, kalima o wiyete rufugol. Arabu ɓen kadi o ɗo kalima ɗo, safaka yasfiku. Kalima on gollitirtaake, kalima on ko hibbugol. Kono kalima on gollitirtaake so wona hara ko ƴiiƴam. Wiyetaake safakal ma'a, safakal labana, safakal asira, o rufi ndiyam, o rufi kosam, o rufi jus, ɓe ala on kalima. So ɓe inni safaka kon ƴiiƴam. Wa yasfiku dima'i, ɓe rufindira ƴiiƴe, wa ko woni hannde. Surtout enen hakkunde men en julɓe ɓen, ila ko Usman bun Affan wara, haa ka wonɗen ɗo hannde, seeraali julɓe ɓen no warindira. Fitna on ka yanno nden ñande haa ni ɓantaaki. Hakkunde julɓe ɓen. Sabu honɗum? Sabu kadi jillande, sabu lo'ugol imanu yoɓɓe e gomɗinɓe ɓen, e sabu ko alyahuda ɓe woni junjude hakkunde meɗen. Ukkindira en. Seeraali few, hiɓe adda ɗum, hiɓen piira. Ɓe ndaara mo yimɓe ɓen ɓuri añude, ɓe lammina on ɗon. Ɓe yaha ɓe pompa noon inni ɓe fii laamu ɓen, ɓen kadi ukkondira. Seeraali ko kamɓe watta ɗum ila Seeraali ila fewndo ɗon haa ka wonɗen hannde. Wa yasfiku dima, ɓe rufindira ƴiiƴe. Usman bun Affan ko waraaɗo, junngo julɓe ɓen kadi wari mo. Lanɗo maɓɓe on, ɓe wari mo. Ka on maayuno haa ni en ɓurtinaali. Sabu jujjande woɓɓe kadi. Usman ɓaa waraama, Aliya kadi ko waraaɗo. Ko honɗum kadi waɗi, wali Aliya? Ɓaa ɓe wari Aliya, e kan Usman, ɓe arti, ɓe yilti kadi, ɓe inni Aliya ko yo o immo kisan, o nanga kala on tawanooɓe e warugol Aliya, e Usman, o wara mo. O inni min, mi yaata mi fotta e Allah, miɗa wara julɗo. Ɓe pompi on ɗon kadi haa ɓe ƴetti hay doloke maɓɓe, makko on, ɓe yahi ɓe ka ƴiiƴan ɗa wondi kon, ɓe yaha ɓe waɗira ɗum campagne, wonde awa, imme, imme, ndaare ko waɗi, ndaare, o ko kanko tigi tawa e warugol. Kanko tigi tigi, wo ko kanko tigi tawa e warugol Usman. Ko ɗum haɗi o darto. Ko ɗum haɗi o darto. No jeya, no e hoore ɗen, Abdullah ibn Sabay, on no jeya e ɓen hooreɓe pompuɓe, ikkindirɓe julɓe ɓen, haa Aliya kadi wara on, Usman kadi warira. Donc, ila ɗum waɗi heɓi ɗo, fitna on iwaali e hoore meɗen. No e hoore meɗen jeere warindira jeere laamu. Ila ɗum heɓi ɗo. Ko woni Abdullah ibn Saba, Yahudi, ko Yahudiyankoojo. Haani kadi ko ɗum, ko kamɓe kadi haani. O yasfiku dima, hiɓe rufindira ɗiɗi. Almuhim, qissagol ko feƴƴi ko hakkunde sahaaba ɓen, ɗuuɗa e nafude en, ko ɗum waɗi enen en, si wonaa piide misal, en haajaaka e yewtugol kon ko feƴƴi hakkunde maɓɓe. Hiɗen jaɓi, Allah yaafike e bonɗi maɓɓe ɗin, o jaɓani ɓe moƴƴi makko ɗin, moƴƴi maɓɓe ɗin fof maɓɓe. Yo Allah yaafo kala faajunooɗo e maɓɓe, o jaɓana ɓe fof moƴƴi ɗin, o yaafana junubaaji maɓɓe ɗin. O yasfiku dima, ɓe rufindira ƴiiƴe, wa nahnu, men nusabbihu, meɗen subbunhino, ay sabbaha, kalima on ɗo ko laɓɓingol. Nusabbihu llaha, hiɗen laɓɓina Allah, bi maana laɓɓingol ngol ɗo ko mawningol mo, laɓɓina mo e ko o fodda e mo. Misal, laɓɓina Allah e ko o laɓɓini kon e hoore makko. Allah no laɓɓini hoore makko e ɓiɗɗo. Mattakhadha Allahu min waladin. Allah no laɓɓini hoore makko ɗimmo. Wa ma kana ma'ahu min ilahin. Allah no laɓɓini hoore makko, o alaa, o ñaamata. Wa huwa yut'imu wa la yut'amu. O ñamminay, o ñammintaake. Kala ko Allah wi o fodda e mum, pottina takko makko. Ko ɗum wiyetee nusabbihu. Meɗen subbunhino, meɗen laɓɓina ma awa. Bihamdika, e yettugol ma, cela veut dire meɗen yetta ma kadi yettugol. Alhamdu ko wowlugol moƴƴi goɗɗo ɗin, taa hiɗa yiɗi mo, hiɗa teddini ko ten hamdu. Wa nuqaddisu laka, meɗen laɓɓinan ma diina. Meɗen wowtinɗina ma, meɗen rewa ma an tun, men ɗofta ma an tun. Men laɓɓina ma e kala ko fodduɗa e muɗum. Subbuhun, quddusun, rabbul malaikati war ruh. Nelaaɗo no maakani ɗum ka sujude ka rukuu. Qaala, on se Allah daali, inni no min, a'lam, miɗa anndi, ma la ta'lamuna, kon ko on anndaa fii mum few. Min miɗa anndi ko on anndaa. On se Allah subhanahu wa ta'ala faala hollugol teddungal ɓiɗɗo Aadama on e hoore denndaangal tagoore nden, o holli teddungal Aadama on e zurriya makko on, nokku ka tawata hara o anndini malayka ɓen ko o anndini Aadama, ko o anndinaali malayka ɓen e jinnaaji ɗin. O yilti, o lanndi jinnaaji ɗin fii haa eɗi ƴirrito, ɗi anndaa, on sey non ɗi anndine. Hiɗen anndi, Allah lanndoraali ɓe ɗo, wa so tawii mo anndi ɓe anndi. Mo anndi ɓe anndaa, kono eɗa lanndoo jannganaa kuuɓe maa ɓen goɗɗum fii yo ɓe hatongin e lanndagol. Hiɗen yi'a e defte buy, man rabbuka? Rabbi Allah. Ma diinuka? Diini al Islam. Yani defte buy no jannira question réponse, question réponse. Ko ɗum kadi ɓurata faaminde bi si naɓaama tun sardu, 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 mardu, mardu tun. Ndaaru hay defte buy ɗe winndeeɗe ɓe naɓa question réponse. Won defte ay ahkam tawi defte si, defte buy. Ndaa hay Akhdari no winnda hara su'al wal jawab. Allah ko lanndori ɓe ɗo fii yo ɓe hatongin e anndugol, e anndugol. No heewi ka Nelaaɗo maaki, hiɗon anndi huunde kaari? Ɓe wi'a, min anndaa. Nelaaɗo anndina ɓe. Awa Allah kadi ko lanndori malayka ɓen fii yo ɓe hatongin e anndugol. Wa allama Aadama, Allah anndini Aadama al asma'a, inɗeele ɗen. Al asma'a ko jamu ismu. Kullaha, kala majje, Haa on ɗo ko e inɗele ɗe rutti. Fii honɗum Allah wi asma on ɗo haa? Li anna kala ko woni jam'u, tawi wonaa ɓiɗɗo Aadama, wonaa ko mari haqqille, kala ko woni jam'u, tawi wonaa ko mari haqqille, ko damir mum on ko mu'annas ƴettata wiyee haa. Summa refti arada hum, o weeɓiti inɗeele ɗen. Fii honɗum jooni o wiyaali summa arada haa? Fii honɗum o wiyaali summa arada haa? O wi summa arada, kan o wi asma'a kullaha. Ɗon o wi haa mu'annas, o waɗi summa arada hum, o waɗi jam'u. Jam'u, o waɗi kadi muzakkaru, o waɗi kadi al aqil, ko mari haqqille. Summa aradahum, fii honɗum o wiyan ɗo hum? Tawde ɓiɓɓe Aadama ɓen tawaama e maɓɓe. Ko tagaa kon fow, si tawii ko mari haqqille alaa nder ton, ko haa wi'etee si woni jam'u. Kono ɗo o wi'i hum, fii honɗum? Ɓiɓɓe Aadama ɓen tawaama e maɓɓe, ko ƴeddi kon fow, ko heddii kon fow yaarii ɗon. No wayi jooni, si rewɓe woni 1000, debbo gooto, kan, rewɓe woni 1000, gorko gooto ukkike e maɓɓe. Ko noddirtaaɓe ko innde gorko on. Ko noddirtaaɓe ko innde gorko on. Ko non wayi. Tagoore nden fof, piiji ɗin fof o jannano. Kono no jeyaa e ko o jannaa kon ɓiɓɓe Aadama ɓen. Tawi ɓe ukkike nder ton. Ko ɗum waɗi wiya aradahum. O weeɓiti ɓe. Piiji ɗin yaani. Wonaa inɗeele ɗen o weeɓitinoo e Aadama. Ko piiji ɗi o jannaa ɗin, ko ɗin e kan, ko inɗe ɗen o janni Aadama, o anndini Aadama inɗe piiji ɗin, keri teenirde ɓiɗɗo Aadama hay oto. Fof o anndini, Allah anndini mo inɗe ɗen fof ko honno wowlirta. Refti noon ɗin piiji ɗi o janni mo inɗe ɗen, e inɗe mum ɗen o weeɓitan ɗe malaykaaɓe ɓen, o wi'i, fa qaala, o wi'i, "Anbi'uuni, humpitee lam bi asmaa'i haa'ulaa'i," inɗe, ndaaru haa'ulaa'i ko jam'u. Haa'ulaa'i ɓe'e. Humpitee lan inɗe ɓe'e ɗoo. Haa'ulaa'i ko ismul ishaara lil qariib. No ƴetta muzakkar, no ƴetta muannas. Lil qariib, ko ɓadii. Yeetee lan inɗe haa'ulaa'i. Si tawii noon ɓiɓɓe Aadama ɓen alaan ton, ko haadihi wonayno. Yeetee lan inɗe, bi asmaa'i haa'ulaa'i, inɗe ɓe'e ɗoo. In kuntum, si on laatike, saadiqiina, ko goonguɓe. Qaalu, malaykaaɓe ɓe, subhaanaka, senaade woodanii ma Allah, a laaɓii e kala ko ɗustii. Laa ilma lanaa, ganndal alanaa men ko fotata fanɗude, illa si wonaa maa allamtanaa, ko anndinɗaa men kon. Ko yeru ko kala ko men anndi ko ko anndinɗaa men kon. Hiɓe jaɓi ko Allah daalnoo ɗon, "Wa laa yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa." Innaka, non Allah, anta, ko an tigi, al alimu, woni annduɗo on. Alifu e laamu on ari ko ma'rifa. Al alimu, ko an woni annduɗo on. Al hakimu, ko an woni ñeeñuɗo on. Tawi ɓe jippinii hoore maɓɓe. Ko ɗum waɗi no heewi ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonduɓe makko ɓen. Hiɗon anndi huunde kadi? Ɓe inna, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Ko Allah e Nelaaɗo makko woni ko anndi. Tawi ɓe wi'i ɓe annda, ɓe welii anndinde. Ɓee ɗoo ɓe wonaali ko jahlul murakkabu, ko majjere waɗɗondirnde. Ko wiyetee majjere waɗɗondirnde wi'uɗen, si a anndaa huunde. A anndaa kadi a anndaa, an haray ɗa majji deux fois. Ko wiyetee jahlul murakkabu. Jahlul basit, majjere hawrunde nden, fanɗunde nden, ko a anndaa few, hiɗa anndi kadi a anndaa. An ɗoo hiɗa tijji anndugol, ɓay ɗa anndi a anndaa. Kono si a anndaa huunde, a anndaa kadi ɗa sikkude ɗa anndi, a anndaa. An on a lutta e muɗum, a ƴawataa e muɗum. Donc, malaykaaɓe ɓen on say, ɓe wi'i ɓe anndaa, ɓe wi'i ko Allah woni ko anndi, ko Allah kadi woni ko ñeeñi. Al alimu, ko Allah woni annduɗo kala huunde, ko feeñi e ko wirnii, ko waɗi e ko waɗata. Si waɗii kadi ko honno waɗata, Allah no anndi. Al hakimu, ko wallinoowo piiji ɗin fof, ñeeñuɗo, ko kilaasoowo piiji ɗin fof, ka fodde e kilaaseede ɗon, no kilaasirtee non kadi, ka hawri ɗon. Allah kala ko o wowli kon fof ko golle makko ɗen fof ko hakim. Allah ko o ñeeñuɗo, o waɗata ko hawra, o faljata. Qaala, Allah daali, ya Adam, ko e Adam, anbi'hum, humpitiiɓe malaykaaɓe, asmaa, innde piiji ɗi mi jannu maa ɗi. Falamma anba'ahum, tuma nde Adama humputuno malaika ɓen, bi asma'ihim, inɗe ɗen, inɗe ko o holla kon. Qala, Allah wi'ani malaika ɓen, "Alam aqul lakum, e mi wi'anaali on, inni no min a'lam, miɗa anndi, ghayba samawati, ghayba, ghaba, ko ko wirni, anil a'yun." Piiji no woodi ko wirni, hara no wirni e haqqille. Goɗɗi goo no wirno e haqqille, goɗɗi no wirno e gite. No woodi ko haqqille men ɗen wawata yiide, no wi'e ghaybu. No woodi ko gite men ɗe yiyata, no wi'e ghaybu. Ko kala ko wirni e gite meɗen, Allah kan haray hunde wirnaaki e makko. Inni no mi a'lam, miɗa anndi, ghayba samawati, ko wirni ka sama jol ara ka leyɗele, wa a'lam, miɗa anndi, ma, ɗa faala wiya ɗo, ma dendaangal. Ma dendaangal tubiduna ko feññinton kon. Wa ma e dendaangal kuntum ko laafiɗon taktumo eɗon suuɗa. Kala ko fanɗi, ko suuɗiɗa, ko feññinɗa fop, sawa'un minkum mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Sawa'un minkum man jahara al qawla wa man, ɓe yegno an arde ka simore, ra'adi. No fota e moɗon feññinɗo konngol e suuɗuɗo ngol. E yaarowo jemma e ñalorma, fof no fotana Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu mu'aqibatun bayna yadayhi wa min bayna yadayhi min khalfihi yahfazuhu min amrillah. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa idh qulna," janti tuma nde men wi'anno, "lil malaikati," wonande malaika ɓen, "isjudu li Adama," sujjane Adama. Fa sajadu, malaika ɓen sujji, illa si wona tun Iblisa, Iblisa kan, aba, kanko o sali. Wastakbara, o mawnintini, wa kana, o laati, minal kafirina, jeyaaɗo e heeferaaɓe. Nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala tagi Adama, o wallini mo, ɓe wi wonde o wuttal taw e makko ruuhu, waɗaaka e makko taw. Ka o waali ɗon, ruuhu waɗaaka e makko. O wi'ani ɓe, yo ɓe sujjan Adama. Malaika ɓen fof, tawi no wondi e maɓɓe Iblis. Iblis, hari ko Azazil o wi'eteno avant o taƴineede e yurmeende Allah nden. Ko Azazil o wi'ete. Himo jeyano e ɓurɓe teddude fewndo ɗon. Tawde himo rewi Allah très bien, mo ɗofti haa hewti ɗo, o murti, o sali sabu piiji ɗiɗi, ko wiyetee kon mawnintinaare e ko wiyetee kon, ko wiyetee kon mawnintinaare ɗe. Ko ɗum o ɗo yeddiri Allah subhanahu wa ta'ala e ngañaneeli. Wa idh qulna, ɓe kani Allah subhanahu wa ta'ala ɓa tagi Adama, o yamri malaika ɓe sujjan mo. Ɓe teddina mo. Sujuudu on ko sujuudu, ko sujuudu yankinaare, ɗoftaare Allah subhanahu wa ta'ala. O wi, yo ɓe sujjan mo. Ɓe fof ɓe sujji, si wona tun Iblisa kanko o sali. O ndaari mo, o yamira on yo sujjan, o ronki ndaarude yamirɗo mo. Wa idh qulna, saanga mi wi'an lil malaikati, on malaika ɓen, isjudu, sujjane li Adama, Adama. Sujje, teddinon mo, mawninon mo. Ko min yamiri on. Ko min jeyi sujuudu, ko min wi on waɗan oɗo nde ɗo sujuudaare. Fa sajadu, malaika ɓen fof sujji, hay gooto e maɓɓe heddaaki. No ardi noon ka Alqur'an nokku goo, fa sajada al malaikatu kulluhum ajma'una. Malaika ɓen sujji ɓe fof maɓɓe denndaangal kadi. Illa si wona Iblisa. Iblisa aba, kanko o sali fiyon ɗum, o laatno kanko o jeyaaɗo e jinnaaji ɗin. Wastakbara, o mawni, aba, o sali yamiroore Allah nden. Wastakbara, o mawnintinani Adama. Wa kana, o laati, minal kafirin, jeyaaɗo e heeferaaɓe. Watte ila moƴƴe e sukaaɓe. Kala on saliiɗo yamiroore Allah, o mawnintinani ɓiɓɓe Adama ɓen, o heeferɗay. Kala saliiɗo yamiroore Allah, o mawnintinani jiyaaɓe Allah ɓen, haray awa hino ɗo. Aba, o piiji ɗiɗi pette, o heeferɗiri. Goo, aba, o sali sujuudaare wootere goy. Na goy ɗiɗo yeddiri Allah, ko sujuudaare wootere pette. Iblisa. Wootere goy. Aba, o sali. Wastakbara, o mawnintini. O sali yamiroore Allah nden, o mawnintinani Adama. Ko woni ɗo wi Adama? O wi, "Ana khayrun minhu." Ko miɗa ɓuri mo moƴƴude, miɗa ɓuri mo lasiliyaagal. En anndi ɓaanelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqal dharratin min kibrin." Naatata aljanna on mo woni e ɓernde mum ko fotata abbere darɗe mawnintinaare. Sahaabaajo goo wi'i, "E neenelaaɗo, gorko le no yiɗi nde o wattoto laaɓuɗi, Tawa conci makko no laaɓi, no laaɓa, paɗe makko no laaɓa, ɓanndu makko no laaɓa, mbaɗɗeteeri makko no laaɓa, galle makko no laaɓa. Nelaaɗo maaki, Allah no yiɗi, si o okkorii goɗɗo, o moƴƴike e goɗɗo neema, Allah no yiɗi yi'ugol batte neema on e makko. Wota Allah okkore jawdi taw ko lincoy, ko miskino, toto an kadi ko ɗum ɓornotoɗaa. O namantinare on ɗum. Laaɗo maaki, alkiburu, ko wiyetee mawnintinare, batarul haq, ko salagol goonga, wa gamtu nnaas, e yawagol yimɓe ɓe. Ko wiyetee kibru. Salo goonga kan ni, saloɗaa few jaɓugol. Ko mawnitinaare. Maa ɗum yawagol yimɓe ɓen, an hiɗa ɓuri fow, an ko an, an hiɗa ɓuri fow. Ko an woni supérieur, yi'a ɗum. Si a yii ɗum, a perdi, a haltike. Accu yimɓe ɓen yi'a ko an ɓuri ɓe, wota an a yiɗa ɓuri yimɓe ɓen. Na ɗum haray no hulɓini haa ta on tigi ronku naatugol aljanna. On sey o sali, si o ndaaruno o anndi koni yo ko Allah yamirimmi mi sujjan Aadama. Wonaa Aadama yamirimmi mi sujjan mo, o sujjayno. Kono o ndaarino, ɗum no hewa yimɓe buy kadi. No heɓa buy. Yimɓe ɗoftotaako o. O, on jooni so hakkunde sonnaaɓe ɓen e moodiɓɓe maɓɓe ɓen, ko ɓuri ko a yi'a jooni, min, mi watta. Ɓe wekkita woni yo ko Allah wi'uma, ya a ɗofto mo. No heewi kadi e yimɓe buy, wona hakkunde men e lamɓe men ɓen. Yeggiten ko Allah yamiri en. Min o, mi watta defa woɓɓe na o lamɗo am. No hulɓini ha. Alhamdu sawaba. Wa qulna min ya Adam, ko e Adam uskun hoɗu. Anta an wa zawjuka e sonnaajo ma on aljannata ka aljanna. No woodi e julɓe sikkuɓe wonde ɗum ko e jardin ngel tun o naɓa, wonaa ka aljanna tigi. Ko ka aljanna o naɓa ɗo. Wonaa jardin ngel moƴƴinaangel de o naɓa ɗo. Ko ka aljanna Allah yo yahu wona ton. Wa kula ñaamon, wa kula ko ɗiɗo. On ɗiɗo. Si ko yimɓe buy ko wa kulu. Si ko gooto ko kul. Wa kula, onon ɗiɗo ñaamee. Minha, immorde ka aljanna to, ragadan, no yaajiri, wonaa nokku ngootum. Ragadan ko ko ɗuuɗi, yaaji. Haythu shi'tuma, kala ka faalaɗon. Nokkuureeji ɗin fow, yahee ñaamon ka faalaɗon woo. Kono non, wala taqraba, wota on ɓatto, hadhihi shajarata, ngal ɗoo leggal. Allah sappanii ɓe ɗon leggal gootal. O wi'i ngal ɗoo ta on meemu. Milliardji leɗɗe no gaa ñaamee ka faalaɗon woo, kono amma ngal ɗoo ta on ɓatto. Ko leggal honɗum? Ko cale, kaa ko jaɓɓe, kaa ko honɗum? Mi anndaa. Si tawii no anndugol ngal leggal nafayno en, Allah haalayno innde leggal ngal. Si tawii no anndugol ngal leggal nafayno en, Nelaaɗo ɓannginayno innde leggal ngal. Kono Allah haalaali e aaya goo innde leggal ngal. Nelaaɗo firaali o inni ko leggal huunde kaari. Awa, anndugol ngal nafataa en, ronkugol anndugol ngal lorrataa en. Ta en naatu ɗaɓɓutugol ko nafataa en kon, perdinen tan men ɗon ko leggal honɗum, ko cale maa ko hinaa ɗum. No woodi woolayɓe ɗaɓɓitan ɗum hoore ko yanji non. Ta en naate ɗum, ko ɗum Usaymin yewti. Wota on ɓatto ngal ɗoo leggal, fatakuuna, sakko laatoɗon, mina zaalimiina, jeyaaɗe tooñuɓe. Si tawii on yawtii ceero Allah ngo, haray on tooñii hoore mon, on yeddii Allah. Fa azallahuma sheytaan, sheytaani cuɗanii ɓe. Zalla ko mortagol. Fa azallahuma sheytaan, sheytaani mortini ɓe, anha, e leggal ngal. Honno o mortini ɓe? O ari o wi'i, "Ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajarata illa an takuna malakayni aw takuna min al khalidina." O wi'i, "Goy, min hari ko mi jinnaaru. Min ko mbaami, mi rewi Allah haa mi ñaami ngal leggal. Ko ngal leggal mi ñaami, mi wonti comme malaykaajo. Onon kadi, si on ñaamaali ngal leggal, on yalta e nder ga. E ñaamee ngal. Ñaamee ngal." Neɗɗo no faalaa tun yahugol, ɓurugol, yahugol tun yeeso. Rerɗugol. A yii ko ɗum, ko Allah attira yeddireede ko piiji tati. Allah atta yeddireede. Go'o, mawnintinaare. Ibuliisa mawnintinanii Aadama. Ɗimmun ɗum, rerɗugol. Reerɗugol. Mo reerɗanii jawdi, mo reerɗanii laamu, mo reerɗanii debbo, o rerɗanii kala ko o wi'a yo waɗu, o waɗa fii yo heɓu. Kan Aadama ko reerɗugol, yiɗugol tun ɓeydagol. Na ɗum goɗɗo yahi haa woni hewti ka aljanna. Ko ndaɓɓuɗaa ɓuri ɗon hannde kadi. A holataa, a weeletaake. Kono ɓaawi mo reerɗi tun ɓeydagol, o ñaami leggal ngal, o yeddil Allah rerɗugol, tammun ɗum ko o wi'eteeɗo Haabiila e Qaabiila. Qaabiila ko ngañaneendi o wariri Haabiila. Tawi kan kadi o yeddiri Allah ɗum ɗon. An yiida ko ƴiiƴan atta hibbireede ndi leydi, ko sabu debbo. Ko ɗum waɗi problème o rewɓe no satti moƴƴa non. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Fa azallahuma shaytan," shaytan murtini ɓe an ha leggal ngal, o wi yo ɓe ñaamu ngal, "Ya Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla?" Ino tindina leggal laamu e ɗuma, leggal lutta e laamu ha, ngu follotako. Ɓande ɓe ñaami. No woodi yiɓe koye debbo ngo rewruno, o itti, o ñaami. Allah wi ɓe ñaami. "Fa azallahuma shaytan," shaytan murtini an e leggal ngal. "Fa akhrajahuma," o yaltini, "mimma kana," kala ko ɓe laati fi e muɗum. "Wa qulna ihbitu," mi wi jippe. Ɗo woni jam'u ihbitu. Wonali qulna ihbito. Siko to, harano ko alifu, hare ko ɗiɗo. Kono waaw on ko jam'u ila tati ha yeeso. Ko on ɓe yewta ɗo e jippo, ko Adama ba, Hawa ba, Iblisa ba, woni tato. Hawnaki ta no ɓeydi ton. Ko ɓeɗo Allah yo ɓe jippo. Ba'dukum yoga e mon, li ba'din ɗo ko aduwwun ko ayruɓe. Ihbitu, jippe. Jippagol ko on to iwrata? Ko? E je arjanna on zoga ka. Allah ka wino ɗon, indaha fa jannatul ma'wa. Aljanna no dow ga, ɓa ko Allah e jippe. Yo, e jippaade ko dow iwrata. Wa qulna ihbitu, mi wi jippe, min ba'dukum yoga e mon, li ba'din ɗo ko aduwwun ko ayruɓe. Ɗo yiɗindirta. O yaltini goɗɗo ɗo joni, hay koye galle ɗo joni. Goɗɗo woni sabu joni ha yalti e galle ka wonɗa. Ɗon tun a yiɗata on. Goɗɗo woni sabu ya yalti joni e poste ka wonɗa gollude. Hay so tawi ko jannugol lekkol. Goɗɗo ara ɗon, profita ɗon ha yaltinama ɗon. A yiɗata on. Si goɗɗo no yaltinima ɗon aljanna. Hey, a yiɗay on. Ɓe ɗo Iblisa no andi ko sabu ko o mawnitini Adama kon. Ko sabu ɗum yaltini mo ko aljanna. Adama e Hawa no andi ko Iblisa yaltini ɓe on ka aljanna. Ɓe kono indirta. Ɓe indirta woni few. Allah yahe ton. Iɗon anidiri ɗo. No jeeri ɗon ton wo joni. Ɗulle ko on tu won ton kadi. Ko onon tu won ton kadi. Yahe. Ɓe jippi ka leydi. Allah daali, "Wala kum," nodane yo Adama e ɓiɓɓe jurre mum. Nodane on fil ardi ka leydi mustaqarrun ñiiɓirde. Ka waalon, ka waala ɗon deeƴon, fowto ɗon, ɗaano ɗon. Wa mata'un e kala ko naftorte, ko ñaamete, ko ɓornete, e ko waɗɗete. Ila hinin ha e lajal, ha saanga lajal mayde ari. Fatalaqqa Adamu, Adama longina min rabbi mo daga joom makka kalimatin konnguɗi. Fataba alayhi, o jaɓno tuubuy kon e konnguɗi Allah longini mo ɗo, ko konko o wi'uno, Allah daali, "Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina." Innahu, no Allah, huwa tawwabu, kanko jaɓo tuubuy on, arrahim, yurmeteɗo on, on yaafoto juuti. Aray mi faalno ɓanginana ɓuri ɗum ɗo, kono ko ɓuri gandal ngal ko ɗo foti. Allahumma sawaba. Eyi, no woodi ko goɗɗo faamaali, mi waawi. Hakkunde ruuhu e nafsu. Ruuhu e nafsu. Mi maana ruuhu e wonki. Mi ɗaɓɓiti seeɗa hakkunde ko sendi hakkunde mum. Mi heɓaali tan ɗo ni ɓe waɗi fof ka ordinateur e kan, ko mi ɗaɓɓiti kon, ko mi heɓaali tan jentagol e ndaarugol moƴƴa. Kono ko mi jenti on kan ko addi kon, kanamo ko jogo ko wi ruuhu andi ko no e meɗen, e hino jasad, e hino ruuhu. Jasad ko ndu ɓandu ɗo, wiyete jasad. Jasad ko ɗum ɗo. Ruuhu ko kaɗa ko nder ga. Jooni noon o wii, nafsu. Si wi'aama nafsu, ko ka wonki kin e ruuhu, e kan ronki kin e ruuhu on e ɓanndu ndun, si hawtindiraama wi'ee nafsu. Si wonki kin e ɓanndu ndun, si hawtindiraama, ko ɗon wiyetee nafsu. Si separaama, ɗuma ko ruuhu wiyetee, ɗuma wiyee jasad. Ɗo ni ko enen ɗo ko nafsu. Kam woni ɗo ni ko nafsu. Wonki kin ruuhu on no gaa, ɓanndu ndun no jogodiri. Ko on sa wiyetee nafsu. Si tawi separaama, ɗuma wiyee ruuhu, ɗuma wiyee jasad. Ko noon, on ɗon ko noon mi yii mo e yewtiri hella ɗon. Miɗo faami ɗum ɗon tawa. Si ari ɓeyditoyaade, ɓeydito, inchallah.